Yamɗe 17, silmaji 30 woni Gao, funnangue Mali. Waktuji 2 pawi hen to Paris, lamorde France. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde, toɓɓe mawɗe kabruji men e oɗo kikiɗe altine. Mali ko famdi fof, yimɓe jeenayo mbarama hanki e nder fiyande. Ko kuliyankoɓe tuma waɗugol nde fiyande. Ko e daka konu koɓe testita ɗo woɗɗani nokku no wiye Trois Frontières. Funnangue leydi ndi kerol Mali, Burkina e Niger nde fiyande waɗi. To Nigeria, piroji konu walla laaɗe diwoje ɗe konu koɓe leydi Nigeria pi mbari goto e jagorɓe mawɓe fedde Boko Haram biyeteɗo Alhaji Modou, wondude e 27 terɗe Boko Haram to Mandara e diwal Borno. Alhaji Modou ɓurɗo andirede Bem Bem waɗi inde sanne e peeje kippu Boko Haram to Mandara yaade nokkuji goɗɗe nder Nigeria to Niger ha yetti leydi Cameroun. Afrique du Sud, halfinaɗo jokkodiral dawlaji dentuɗe Amérique e leɗɗe e leyɗele janane, Anthony Blinken ina e jillu to Afrique du Sud. Fandare ngu jillu ko hesɗitinde jokkodiral leyɗele Afrique e dawlaji dentuɗe Amérique. Hande e tintodiral makko e jayndiyankoɓe to Afrique du Sud, pandal kewɗo kalama, ma en gartu en e nder kabaruji ɗi. Tedduɓe, bisimilla mon e kabaruji ɗi. To Mali puɗortoɗen ko famɗi famɗi fof, yimɓe jeenayo mbarama hanki e nder fiyande. Ko kuliyankoɓe tuma waɗugol nde fiyande ko e daka kono koɓe tesita ɗo waɗɗani nokku no wiye Trois Frontières, kerol leyɗele tati kawri hakkunde Mali, Burkina e Niger. Kettoɗen Jantore Oumou Ba. E mayuɓe nden fiyande ko konunkoɓe nayo, siwilɓe ɗiɗo e kuliyankoɓe njowo. E biyol halfinaɓe kisal Mali, mo feññinaali inde mum no waawa ka nde limoore ɓeydoyo. Ɓe tentini ɓen siwilɓe waraaɓe ko tawaaɓe e ardiiɓe nde galluure Tesitta. Ɗum ko ka keerol hakkunde Mali, Burkina Faso e Niger. Nokkure nde laamu huɓindaaki e ka hare e fiyande daaki. E ley ballal Al-Qaida waɗugol o fitina. Ɓe ɓeydi ɓe kuliyankooɓe no faala hettugol nden nokkure nde kanŋe jasete e mum. Andintine ɓe halfinaaɓe kisal daakiiɓe takko Tesitta ɓooyaama yananeede. Jihadiyankooɓe e konunkooɓe Mali mo bee e mum no tuumiri siwilɓe bambangol oya. Ɗum no saabi yo fitinaaji mawɗi waɗe e hoore maɓɓe. Sabu non angal kisal e aro ndiyam taƴa laawi yimɓe heewɓe eggi e nden nokkuure. Caggal Mali payen to Nigeria, piroji konu walla laaɗe diwoje ɗe konu koɓe leydi Nigeria piɗi mbari goto e nder jagorɓe mawɓe fedde Boko Haram biyeteɗo Alhaji Modou e Boko Haram en woɓɓe 27 nder pello na woɓɓe mbiya Tulde Mandara e diwal Borno. Alhaji Modou ɓurɗo andirede Bem Bem waɗi inde sanne e peeje kippu Boko Haram to Mandara yaade nokkuje goɗɗe nder leydi Nigeria, Niger ha yettoyi Cameroun. Jantore nultodiraɗo men Yawo Siwto Gembu. Soja en lesdi Nigeria naftorake e piroje kono piɗi mbari goto nder jagorɓe bona bonnali en Boko Haram biyeteɗo Alhaji Modou e ma Boko Haram en woɓɓe 27. Soja en ɓen njaari kippe ɗen nder balɗe ɗe ha koseje Mandara nder Gifa Gwaza ha diwal Borno. Zagazola Makama anduɗo ko rarani haala konu Boko Haram en ha lesɗe taariɗe wendu Chadi wi kubarol ngol o heɓi gila goto nder jagorɓe sirru konu nder tabitinoɓe ndenagu ha Gifa kan andini kippe ɗe piroje konu soja en njarani koɗorle Boko Haram en nder balɗe ɗe mbariɓe sanne. Non ɗuɗɓe maɓɓe bo daɗidi e nawnanɗe kalluɗe. O famtini bo dow soja en ɓen jaari kippe ɗen caggal nde ɓe keɓi kubaru dow haɓoɓe ɓe Boko Haram ɗuɗɓe ngi'ama ɗon mofto dow taskitago hippoyo nokkuje goɗɗe. Alhaji Modou mbaraɗo ha kippe ɗen ɗon nder jagorɓe Boko Haram waɗɓe inde sanne ha ko rarani ardaki e taskitaki mbono daka Boko Haram en gaɗata ha Gifa koseje Mandara. O ɓuri bo andirego e inde Bem Bem, o ɗon no bo suuɗi nder koseje Mandara gila ɗon bo o taskitoto kippe ɗe Boko Haram en yarata ha nokkuje nder lesdi Nigeria e Niger e nanta Kamaru. Bem Bem andirama e haala helago laabi jabta ceede yahoɓe nder duuɓi caaliɗi hidde ko ma o nasta nder Boko Haram. Ya'u Siwto Gembu Jalingo RFI. Ɓiɓɓe Kenya eɓe tolno e million ŋaji 22 100 000 no nodda e sungoji janngo talata 9 lewru ndu gonɗen ngam suɓade hoorejo leydi ndi. Ngol wonata hoorejo joyeɓo ardotoɗo Kenya, e gila ndi leydi heɓi jeytare mayri e hitande 1963. Hirondiroɓe ɓe ko William Ruto, duuɓi